fogale pamdina do jese minyo men sabu basale hoduna mina madiya fogale pamdina do jese minyo men koy hanani fotani wande mi modi constant hayade rendez-vous ma yara ayade obra la yara jode oh yaade mi rendez-vous wasa mi yaade rendez-vous dum haaju mala hen déjà ana lijitani kam so haaju mala lijitani kam ni ala so haaju mala hen wol mo haaju mo wona ren mi anda artira gille horma wona neddo on ko jere nenam biya badolo hoje horma grossesse ma o buri wonde prioritaire gonda do fodda talde furi wonde occupation ma gonda do wona halde nenam dido halla cioli kalta sa hale nenam dido mo dari non haale yumma karo halan mawele mi wopata wa am gonduda ayan kod kalantuma ko gidel gotel ko jutani anani kam ayuma mo way wadde négocier e makko sabu ko modo mi susa wadde mo dépasser ibide mo woni kongo kono an tukolel tokusel keccel en yidi wadde mi dépasser mi oppata dum gon me wadde ma avertir ay gongol so mi yima ada mallam mi fiere ha mi jodo dow ma est ce que anani kam no fewi toro mboɗaɗani yan ko gonduɗa walla hol fof ko ngamma ka malla ɗo en an ko yaawi dugde koy ko gonduɗa walla ko musanma ko irti so her poɗɗe ma mati téléphone totti portable yo yaw sira totti portable ngal yo yaw sinon Elle pleure. Cohen? Voilà. hande jami der sal tawmi mali e kodda ene mallami iwi ɗon mali ene waɗa mi manasi min ni hankadi mi huli hay joɗade e galle he kana alfirde mali wi kam somi rentaki ɗum fiyat kam ha unami e galle he fiman mali wi ma ka hala ala fof ko ɓe keddanani hen e galle he kanko e kodda noon ɓuuri bettuden koddo to pawnomomi ɗo hande o tourna omo malla mi kanko e mali hey ndaram woyata ko mayraɗo an aɗa wurda survivant pour ta sécurité et pour ta défense commune avant ko hunin même ma rewa gos kam d'abord ma jet fitanam ndembara ɗum de hammato noon ndeba kala ha kan haala bonande mabɓe nden to hammadi wono hammadi ne galle he kono hay batte haalani o yi hamin badde kono hay batte o haalani ok on a wiɗoɓe mi yeɓɓe yaltat gallo maintenant c'est lui qui a déclenché boolo fay kanko joom suudu makko
yo bojjima mumtu gondima ha baba Hammadi sa pari hodde kalna Gandu. onon yagal koyngal gotal dardi ɗon ɗo ngal nan nder gongal ngal nan boowal debbo ma o mula udda haydara anda elle se permet yaade wadde présenté yeesude bam haalde ko wonta ƴettino décision waddon fuutor dewol an e maggel fof ƴettino décision oɗon ha paari nenam jaltinimi hen walla ko menon darmi hen wallahi billahi tallahi ɗum so wadde min darta mo kiɗɗa kam min darta ko jiɗɗan yume baba ane makko fof ko cibiti dewol paɗon out elle se permet huccidde joom suuɗam haalde mum gonɗa toon ngal naafi gagal ko woni mi hersanima hen de mi hersanima hen dar hay dara mi darani hen ane makko fof bool paɗon jotturu jamme ñalomo on bone yoni oɗon pawen ganda ko wadde mo menacé debma o mi haalde ko boni Sammba way Sammba fin Sammba gueƴiraɓe ma foppini Sammba fin Sammba change ƴeew aduna o fof fini kala pinɗo ne jogui miijo wongo quoi ene ƴeewa goɗɗum Sammba a wona debbo ka gorko sese quoi aduna oɗo ko jam tan jarata keɓa ko jiɗɗa ko jettoɗa ɗo jiɗɗa ɗo yetto mais pas de blabla mais an joom suudu ma ko waɗi joom suudu ma ko ñande ɓuuri wadde pur te pourtant mi haalani tawi ɗumen kene jooɗi e nder salon he mbaɗa sinap kame kodda heeli téléphone mum aɗa andi bonne dagal ɓurande ona mi haalani an aɗa haala te Sammba andu gueɗel gotel ne woodi ay oɗo galle inde ma ala e kayitaji galle o indam ala e kayitaji galle o ko inde baba woni e kayitaji galle o Sammba artir jabbere ma ɗe jam ma e boy ka cukalel te femme ka mayo arrêté holko jerini boy sese jam doni mon frère lew kalan mami ndegla joom suudu ma walla ane makko fof pan boowal inde bone Thank you.